weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to ɓogge to murtogala to cenela sahoɓe to sincana sincu dañɓe to beeli cowi to jaaba liduɓe to jomanda jeeri to ɗayfa to daara halayɓe to sincana halwan mo ceerno mamoudou ko on takkusan juula ha to galle ceerno mamoudou waddu to cité a sekna yembel dakar ha to galle ceerno madani tale ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi leydi ɗi tawateɗo e jillu mum to Trarza o waɗi toon inauguré projet ji kewɗi payjuɗi no fewi tawi ko ɓeydoje ƴellidde diwan o to leydi Mali to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal ƴetti lana mum ndiwaka o yaabini to Freetown lamorgo leydi Sierra Leone to leydi Mali toon to leydi Mali to legala bitengal Kolibougou e nder ngala wuuro kati toon teskama toon ko goski cukalel gotel tawane wara ene mofta e nder congélateur to leydi Côte d'Ivoire biteɗo Tijani Thiam ko baɗuma o foya boigné o suɓama o ardinama landa witeka PDCI landa lunda ɓurka mawnude oɗo saaha joni o lomtima Henri Colombeji to leydi Togo toon ko jeere mawde nde legal bitegal agoye to lomi kañuma sumicu mum cattugol no fewi guila tugui jamma hanki ha wendoga hande kedde Afrique ma en ketto musidɗo men sehil men Alassane Oumara Mbodjo habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi guerre hakkude Gaza e Israël jeen ha to leydi France to Pays-Bas bisimilla mon e kerki hotondirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinde ɓalwal e danawal kala ceerno Djiby Sy Allah luɓi ɗum gandal e mbawka wawde yaltinde mborosaji kewɗi dambiɗe nder reedu neɗɗo ɗeɗo fonno oppirede reedu mum seeke yaltine o yaltina ɗi ha laaɓa taw ko leɗɗe rokkanma ɗe jalta ha laaɓa taw reedu ma seekaka ceerno Djiby Sy ko laaɓde reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista fibroma dogam sita wonduɓe diabète tension asthme koyɗe musoje koyɗe guloje kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓe o waddete koye gawri samme gawri suuna so tawi a waɗi no wiruma ni dendagal mborosaji comiɗe nder ɓanduma ma yaltu ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe usraɓe goragu yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fannomo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone nder ɓernde ma ha cikka ko toon hoɗi waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala ko temedde nayyi CFA woni 2000 francs ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro Orange Money so tawi a lombi hen haaliss maɗa haalinima waɗanma listihar hano hannirta ni on numéro Wave tawa kadi ko Orange Money ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal nettek to base makko tawate so tawi ko yidɓe jokkodirde e ceerno Djiby Sy to banggue appel e numéro makko WhatsApp kala ko numéro leydi Mauritanie
mbatta ko 47 22 80 84 so tawi a heɓanimo yo numéro omo jogui numéro matella mbatta ko 34 49 40 59 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal bandiraɓe wonde base makko tawete to Agname Siwol ne golla ha no hannirta ni ene tawi toon almudo makko ene wiye ceerno Djiby Déme. ceerno Djiby Déme mbatta ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde kay oɗo saaha joni omo addi leɗɗe kese pul ɗen leɗɗe noon ko ittoje seero omo jogui leɗɗe kadi a jubbata hen seeɗa mbaɗa e ataye dendagal ñonkoto gonɗo e nder reedu ma yalta ha laaɓa ko leɗɗe kadi ɓeydoje goragu moƴƴuɗe e ndewagu. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. cellal ala coggu, cellal kañum woni afo kala ngaalu, gandal deni weeli eɗe moƴƴi kono gandal kadi jaadugal e nunɗal ɓuuri moƴƴude. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko jaadindo ɓalwal e danwal kala laaɓaɗo bindi ganduɗo leɗɗe. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo safara ɓeena yanoɓe barogalla yaɗoɓe kirisaji e kala saaha ɓe koye mumen bahliti ɓe seeɗani ko bahli koye mumen ha kabɓa. omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibram dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. omo yawran kadi ɓen worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leece e yawɓe yitede koye mumen kala. e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko miiɗi moosa ƴetta ɗum joni moosa no furi no furo. ceerno Alassane Diallo ko labɗo reedu malaɗo wune. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina dendagal kilineɓe mum so tawi kay oɗon maldana dendagal rafi mo mbawɗa wondude kala on ɓurata hen balɗe tati e nder balɗe tati tawat ka yitima hoorema hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wona nder ɓernde ma ha mbiya yoni. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene tawe oɗo saaha joni nder Nouakchott leegal bitegal 6e hakkude robine 4 e robine 5 so tawi a ƴeewi banggue ma ñaamo ma yiɗi on garage sétarnaji so tawi a yettima oɗon garage ha yejjima ma sowno étage mawɗo baɗɗo karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane Diallo tawete. so tawi a ronki famde on sifa noddatama koye numéro makko téléphone ko 46 94 21 91 walla mbaɗamo appel WhatsApp walla mbaɗamo message to WhatsApp ko numéro leydi Sénégal France o jogui batta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo en yawrani ɓen ƴeewoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe kayitaji e ƴeewoɓe liggaji ɓe embauche kala jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni jiɗɗa hoore maɗa. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden danɗo faade makko. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti waɗa saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko tokkoridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa.
an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabboji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe borelte e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone hoore biira no gase tati bowte woni décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e no gase tati asetta jeetati dewo hoddayru hitande ujunere temedde ɗayyi e capanɗe nayya e joyya habruji mon e ɗemgal pulaar ko addi habruji noon jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene jarna ene yetta ene jarna dendagal ɓen waɗoɓe publicité ji men e kala saaha ko wayno société gorel tawi en e ko wayno ceerno djiby si en ceerno Amadou Tidiane Diallo ene dendagal waɗoɓe communiqué ji e kala saaha e wonde kay saabu yoɓe gandu wonde ko kamɓe tambi jayde nde saabu kay jayde so tawi ala publicité ji ala sponsor ɗum woni ko warata jaydeli ɗi ɗum noon ɓe mbiya bandiraɓe tan ne battata hakkillaji men no fewi e jaydeli meɗen habruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie aljuma hanki o fawi tufere arwanide tawa ko projet yidde wadde kay courant woni nanude courant e nder sappo e tati wuuro taweteɗi e nder région des Trarza cérémonie o noon waɗi ko aljuma hanki o to wuuro Tiguinte jaru projet o noon ene qime ha temedere nayyi million ene fawi temedde tati e capantati jeeɗiɗi ujunere e capantati jeeɗiɗi waɗi mbiɗen ko projet o noon ko temedere nayyi million ene fawi temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ujunere uguya taw ko haalis e limore heserde woni 104 millions 379 mille e mairie ko ɗum woni jaru projet o noon ko projet noon waɗete ko yidde wadde ligne taw ko ligne haute tension moyenne ko ligne tension moyenne on ligne noon ene qime ha 33 kilowatt tawi kadi juutendi muɗum ene qime ha capanɗe jeegom e ɗiɗi kilométre capanɗe jeeɗiɗi kilométre woni juutedi mum tawi ine wonda installation ngaji fodde no gas jeetati transformateur uji e gueɗe jaadoje hen gueɗe jaadoɗe hen kala ene tawtora cérémonie o noon ministre chargé des présidences à la république wondude yimɓe gouvernement hewɓe wondude gouverneur mo Trarza wondude président région de Trarza wondude commandant mo 6e région militaire wondude chef d'arrondissement mo Tiguinte wondude maire wuuro ngo e député ji wuuro ngo kala mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen deuxiéme coup d'envoi taw ko deuxiéme caravane tawi ko noddude livre uji e manuel scolaire e nder région ngaji ɗi leydi Mauritanie kala waɗi aljuma hanki o noon ko 1 million e fawi temedde ɗiɗi ujunere livre e manuel scolaire ko ɗum tigi woni ko nulda yo fecce yo sare e nder région ngaji he ko jaagogal kalfinaɗo jangde rokkiri coup d'envoi o holliri noon ɗeɗo defte e ɗeɗo defte e oɗo manuel scolaire ene heewi nafoore no fewi faade kay e ɓen sukaɓe élève aji tawa kadi ko janggo
jangoɓe école aji e wiide o wi noon wonde kay o wi wonde kay ɗum ɗo ɗeɗon defte kay ko gueɗel ɗiɗiɓel caggal kay jangguinowo rewi hen tigui ko jogade defte o holliri kadi wonde defte ɗe e defte ɗe o holliri noon wonde defte ɗe kala noon o holliri ma mbaɗi cogguji muɗum ko cogguji cemorɗi no fewi tawa kadi ko tawi kadi ko ɗi muula ko nder leydi he foof noon ko yidde wallude kay sukaɓeɓe ha mbawa hebde defte ɗe hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fondation Youssouf Koyta ene waɗa kay ene tawne waddi partenariat e ko wiyeteɓe les grands moulins de Mauritanie e société goɗɗo Peter Sawboara kam konko on société on ONG noon hono ONG Youssouf Keita walla pian fondation Youssouf Keita kañum tigui woni Youssouf Keita noon ko kañum wonno premier député maire kañum wonno premier député maire mo Kaydi fondation makko o noon waɗi no heewi wadde kala saaha so wadde gueɗe paydide no fewi faade wuuro haydiɗo ngol ɗo lawol noon ballal mabɓe ngal ɓe gaddi kay ko matériel taw ko matériel médical faade e centre de santé woni PMI taw ko PMI mo legal Sinthiane moderne mo kay haydi cérémonie noon waɗi ko ñande aset sappo e jeegoma lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ene tawtora cérémonie o noon conseiller waali mo kay haydi wondude hakim central wondude adjoint maire commune mo kaydi wondude gardiɗo PMI Sinthiane moderne o wondude joom wuuro walla mbiyen joom legal ngal e ardiɓe pelle e cete wuuro ngo hewɓe mbawi tawtorede oɗon cérémonie Youssouf Mbiri Diagana ko kañum woni président fondation holliri tigui weltare makko mawde no fewi e notango kay ɓeɗo yimɓe taw ko yimɓe mawɓe no fewi mbawi notitade e nder oɗon cérémonie o holliri kadi wonde kay woni fandare yidde kay fandare oɗon fondation biyete fondation Youssouf Keita e kala saaha ko addude e ballal muɗum gam wallidde yidde ƴellidde kay haydi hano hannirti hono sohna Bandela-Ly kañum woni mawɗo PMI mo Sinthiane moderne o holliri hen weltare makko mawde no fewi o duwanima fondation kay nde Allah ɓeydata mbawka mabɓe fondation Youssouf Koyta noon tafa ko guila 2016 ballal ngal noon taw ko ngal ɓe gaddani oɗo PMI mo Sinthiane moderne ko ni lelori ɓe gaddi ko appareil taw ko appareil échographie portable wondude e li woni leeso worta ko liide consultation woni neɗɗo mo sellani so lelto ha docteur wawa jimde e mum wondude e leece joyi goɗɗe taw ko leeje ɓe cellani to antirta wondude gueɗe ɗiɗi ɗe biteɗe potence wondude e guiɗel bitiguel paravent wondude e leece ɗiɗi taw ko accouchement woni tigui rewɓe so wiɓe to jibinta wonduɓe détensiométre woni tigui machine aji ƴettoji tension neɗɗo wondude e table d' accouchement woni tabala taw koto neɗɗo jibinta wondude tigui e blouse aji ɗiɗi taw ko ɓeena sage femme en comci mumen wondude kattinide bloc wondude e blouse aji nayyi goɗɗi daneji wondude e chariot instrument woni tigui chariot to jomum sellani to heewi lelede ha wawa poussede nawede e nokku to foti safroyade wondude e balance taw ko balance sukaɓe wondude e balance goɗɗo ɗum noon koto mawɓe pesoto wondude e climatiseur goto wondude réfrigérateur woni frigo goto e armoire métallique wondude e tabala bureau ko ɗum ɗo woni ballal ngal ONG Youssouf Keita addani kaya e oɗo saaha joni addani tigui oɗo PMI taw ko PMI mo Sinthiane moderne mo kay haydi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sennumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen conseil municipal mo Keur Massar Sud itti maire muɗum biyeteɗo Bilal Diatta ɓe lomtini ko cukko makko gadana woni premier adjoint makko biteɗo Ousmane Diop noon jeeya koye landa Pastef yimɓe commune Keur Massar noon de sud ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi hewɓe kolliri ni wonde Bilal Diatta ittaɗo kay e mairiyagal mum o tinani ni ngol ɗon ittugol yimɓeɓe to kolliri tigui wonde ko décision illégal taw ko décision mo wonani lawol mo rewani lawol tawi tigui ko autorité ji administrative mairie ndi kañumen mbaɗi ɗeɗon golle ɓe kolliri hen noon
mette mabɓe no feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Karima Wade noon jamma aljuma hanki taskama Karima Wade jara duuɓi capanɗe 5 ko ɓi Abdoulaye Wade o déposi candidature makko déposama yidde kay wonde hoolejo leydi ndi e sumgoji tijjaɗi limgoji tibbaɗi ɗo e lebbi ɗiɗi saabu kay ko ñamno gas joyi lewru février 2024 ko nden tigui wonata sumgoji ɗi ko mandataire makko noon biteɗo Maguette Sy ko kañum ari tigui joƴƴinde toon ɗereji ɗi kanko Karima Wade noon ko kañum woni mbiri landa wiyete ka PDS kanko tigui gembi yidde siftinde on noon en 2015 Karima Wade noon waɗanoma condamné duuɓi 6 e kaso taw ko ferme tawi ko mbuñaari e dirtinde ngaluji leydi ndi o tumana o sokonoma noon kena wona duuɓi 3 caggal ɗum o heeɓi ko wiyete grâce présidentielle o pitan en 2016 guila nden kanko Karima Wade o wuuri ko en exil caggal leydi ha tengti to Qatar ko on condamnation noon ko ten ñawore hannoma tigui wawde jeeyede e sumgoji tijjani bannoɗi en 2019 ko ɗum hannoma jeeyede ɗiɗon sumgoji en 2019 ko ɗum hannoma jeeyede e ɗiɗon sumgoji ko noon kadi ko noon kadi ko nder dialogue politique nana bannoɗo kay ko ɓooyani ko nden tigui caggal ɗum assemblée nationale leydi ndi voti ko wiyete amnistie on amnistie noon ko yamirde Karima Wade e Khalifa Sall kala nde mbawata wonde tigui nde mbawa tigui rokkitede gontat tigui éligible mbawa tigui jeeyede e ɓen suɓotoɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abou Talha Camara koye jagge landa excellenda Pastef o jeeyam o wiyama teɓ aljuma hanki o tawi ko dadiɓe ɓe section de recherche woni SR kañumen nanguimo o nanguira noon ko wadde windande makko e hello makko Facebook omo ñiŋa hen Macky Sall horeji leydi ndi ha tengti noon tawa kadi saabi ɗum koko DG woni direction générale des élections ko sali kay jaɓɓade mandataire Ousmane Sonko ko ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall horeji ngendi Sénégal ƴetti lana mum ndiwa ko yaɓini to Freetown lamorgo leydi Sierra Leone lawol ko leydi Sierra Leone o yeehi noon koye dow inde CEDEAO kala dogde koyɗe jaam kay caggal nde dillere fiñitare mawde wonno toon ñande gas 6 lewru novembre mayde dow ha waɗi no mayɓe barmuɓe ne feewi ko ɗum addi noon ɗum addi tension dawrugol ewɗo saaha e nder leydi he kanko Macky Sall noon o yeehi toon tigui dogde koyɗe jaam beele jaam e kisal ene deƴinen arta e nder leydi he ha no ɓe gorno ko addi kay oɗon saaha teskama noon ko hiiri ko kala kanko Macky Sall o joftata ko nder Sénégal Dakar lamorgo leydi Sénégal on paami ko dawi jofta o waɗata ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gendarmerie halfinaɓe nden ka e kisal nokku mbiteɗo jagani ñawo ɓe teɓima kiloji 2 drogue mo hinde chanvre indien ɓe ko trafica mawɗo noon tawi kadi ko demo woni cultivateur biteɗo Ngor Sena dowlude taw ko baɗo trafic e nder ndeɗon falde kañuma tawra oɗon drogue ko aljuma hankino gas ɗiɗi lewru décembre o waɗa déféré noon to parquet mo Mbour ko gila kikiɗe 19 décembre o nangano omo jogui kiloji 2 drogue ɓe tawri makko kadi 21 000 taw ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Guédiawaye noon koko yurmini waɗi toon ko bis taw ko bis nawawa élevage kañum tigui yooɓi fittandu almudela gotel tokosela jaranɗo guel duuɓi 7 ha fay duuɓi 8 almudel guel noon teska e kala saaha e guel heewi arde lelade lesa oto oɗon bis taw ko bis nawowo sukaɓe on bis noon caggal nde chauffeur mum ari subaka law kay ƴettude oɗon bis gam yaade ƴettude sukaɓe ko ɗon tigui o démari nde ko rewi ko guel ɗon almudel ko ɗon guel wasi fittandu maggel loskoji juuji noon udditama hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeeyan ha to Ziguinchor jabɓuɗen to Ziguinchor ciftoɗen musidɗo men sehli men ceerno ciftoɗen musidɗo men sehli men hono ceerno Amadou Isaga Keɓe nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina se numima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali gila lewru décembre dari faade oɗo saaha joni yimɓe tawateɓe e nder wuuro walla legal bitegal nder wuuro Kita goni tigui
tigi gila nden yimɓe legal ngal ngala e jaam ñalawma kala walla jamma kala ko warama alkamisa ɓennuɗo no gasi go décembre 2023 ko goski cukalel tawa tigi ne wara ene udda ene mofta nder congélateur to legal bitengal kuli bogu to legal bitengal kuli bogu jangala biga ko adi dum kadi nyande jamma jeegom ene weta jeedi kadi wargoji mbadino e ndera wurgo leydi mari don e taska kala maydi tan woni fendane ko fate bandiyagal e wargoji agression ngaji de beydo tigi e ndera leydi he ha tengti e ndera gure mawle tawtedi e ndera leydi e kala ha joni ko leydi mali kedolena madinabe dido commerçant ji wurnobe to leydi Côte d'Ivoire ko taw kadi ko to legal bitengal ajame kanyumena kamno nyande no nyande aseta sappo e jeegom lewru décembre gonden du kambe dido kala ko hen be mbasi pittali mabbe ko bietenodo esa mangan kanyum tigi ko esa mangan ko kanyuma ko jiya ko tigi ko jeyanodo taw jeyata ko firwiji jeedo firwiji ko wayno pome ko yaadi hen kala ko dum o yenno ko on tigi ko on tigi woni mo fittade mum itta taw kadi o yenno firwiji koto boulangerie goto tawtedo sara boulangerie bitedo la baguette o mo tawe to 2220 logement ko sehila makko nona sehil makko mo yeedanno bietedo tawi kanyum yeeta ko sandela yoni sospade kanyum tigi yobi fitale makko caggalde duko wadi hakkunde mabbe on jetti labi kinan taw ko labi kiu yeedanno firwiji ko dum tigi rofimo en labbe hawasi hen fitale makko caggala dum non on de yidi dogde ene wi MD de yidi dogde non ko don tigi yimbe pale yimbe njukimo nangimo o fiya pigala musgal no fewi kanko ne ko ha hornde fusi mo wi MD ko hen o wasi fittade makko ko koni kobe faaboli sapeur pompier kanyumen garen don goskiji diddi kala loskoji juudi nona jaaji udditama hen khabruji men demgal pulaar senumima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paden Tijane Thiam ko ancien président directeur général bon bitedo crédit suisse o subama hanki o wadama gaddido landa witeka PDCI ko ya landaji lunda burdi mawnude kana jiya ene kan jiya ene yakora tan kanko Tijane Thiam omo jogori wiya kanko jogori wonede candidat mabbe e sungoji tijjani en 2025 wonde kayidde wonde hoorejo leydi ko yidda aftodiral noona o heɓi tigi nguɗona polgu tawi alda e gule sabu ko uji fodde ujunaji jeeɗiɗo neɗɗo jeeyaɓe landaka kañumen jooɗi noon ko fati kay e suɓade jogoɗo ardade landaka kanko Tijjani Thiam noon e nder ɓen ujunaji jeeɗiɗo hen 90% ko kanko tigi jaadi ko kanko gotani o heɓi polgu kanko Tijjani Thiam mi yara duuɓi capanɗe jeegom e goo o golloto noon o gollinoma seeɗa e gouvernement e san ari kolombe jeyim ɗum wonno ko mbiɗa hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi caggal ɗum noon o yalti Afrique de l'Ouest ha laaɓi gam fodde duuɓi nogas joyyi omo gère oɗo boña biteɗo crédit suisse koto leydi Togo paɗena to Lomé lamorgo leydi Togo ko jeere mawne jeere witende agowe asiye ɓe ko kañuma sumi toon cumo musku no fewi cumo musku no fewi cumo ngu fuɗɗi ko gila jamma hanki ha wendoga hande e ngu sumam tigi jande ne sumam sapeur pompier woni koni koɓe faabu cippiri hen no fewi kono ɓe ɗeɓani folde e cumu ngu marchandise uji kewɗi noon jara mumen cuwandude foti kono sumi hen ha wonti ndodi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kedde Afrique ma jabbo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo a salminama juurama. mi salmitamama Ghalii Abuu en calmini denndaangal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko duɓiɗen kabaruji to dongre africain puɗɗo ko leydi kono Mali combataji rebelle en ko ɓuri hewde mabɓe kawri e ladial hakkude frontiére leydi Mali e leydi hono Algérie caggal kay nde ɗen dornaji e wondude e armée hono o fama mbawi kay yande ɓen ene teska noon oɗo gorko colonel Alassane Fagaga kanko te o hawre e jomuko e oɗo tawat ko ɗiɗo combatji hono baɗɗi toon ko neɗɗo teskaɗo noon guila ujunaji ɗiɗi e jeegom o wonno koye armée mo leydi hono Mali caggal ɗum o yalti toon o fatti e ɗin robeleji kadi ko ganda toon to Kidal en ko neɗɗo teskaɗo no fewi ko on tigui ene jeeya e ɓen hewɓe waraɓe toon hakkude no mbiɗen ni e leydi Algérie e leydi hono Mali Côte d'Ivoire Tijani Thiam tawkadi ko banquier jaro e duuɓi capanɗe jeegom e goho wonde e Jean taw ko Marc ko on woni maire mo Cocody
ko ɗon de kadi ko kamɓe ndi poɗɗodirta e ardade kono landa PDCI ngam lomtade Henri kono Mbedje nde tawno wonde yontere hono ɓeɗo nde wayno hono justice mo leydi hono Côte d'Ivoire wawi hono dartinde taw ko congrès mo ponno hono wadde tono kono e ñalawma hanki o ene wayno de congrès o wawi kadi hono waɗede toon fodde kay ujunaji jeegom e capanɗe ujunaji jeegom e temedde tati ɗe ɓen taw ko congrès systéme mbawi kay arde toon gam ƴewde kay suɓade e ɓeɗo ɗiɗo bawɗo lomtade on Henri Coran Mbedje to Niger roggere honiyankoɓe taw ko Faransi gummimo toon to ñalawma taw ko hanki o mawde nogas ɗiɗi lewru taw kadi ko ndu gonɗen ndu caggal kay nde ɓe gummi Mali e wonde hono Burkina Faso RDC Congo ha kamɓe nde ɓe goni kay koye padgol ndin jencudi e wutoji mabɓe ɗi bonno e nogas nduɗo lewru ndo gonɗen ngam kay ƴewde suɓade gardiɗo on leydi o ha ni e ɓen sarɗiyankoɓe e altoroɓe hono ɗen ɗon palɗe kono noon ɓen taw kadi ko gomuji ɓen taw kadi ko arroɓe ƴewde woto o mata enen ndewi lawol ngaran walla dawani lawol ko ɓen tigui mbawi wiide wonde kadi e oɗo saaha toon de ko deƴƴal ene woni toon kono noon ɗen pettan ko gueɗe ɗe no kadi ko seeɗa seeɗa no jaltirta ni kono noon ɓen lundiyankoɓe ɓe mbi kamɓene dey oɗo wote foti tan ko wattede saabu ɗum o rewani lawol Afrique hakkudejo to wuuro noddete kono naja Kundo ko nde ko yimɓe joguitiɓe jaari toon e mabɓe mbari yimɓe nogas e ɗiɗo mbaɗi mine won ɓen duppi koɗoɗe mabɓe laamu ngu noon udditi hen loyno Maroc Saïd Nasseri gardiɗo club taw ko fuu ko koyngel Widad ko nanggaɗo ko tumademo noon ko waylugol ɗereji e lawdirgol kalis e ɗen taw koto ko gueɗe drogue Ghalii Abuu ko ɗum ɗo dey tunguɗen e ñalawma hande o e gueɗe taw ko dongre Afrique wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gam weltare e Ayawo TV koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓeɗi puddorde ɗon ko guerre hakkude Israël hakkude mum e Gaza koninkoɓe Israël enen jokki kay kala ñalawma e kala saaha jokku kay bombardement mumen maɓe kewi wadde e nder Gaza e nder wuuro Gaza ville noon capanɗe jeegom e jeeɗiɗo neɗɗo mba sippitali men kamɓe foof noon koɓe yimɓe famille goto aljuma hanki o noon conseil de sécurité jooɗinoma coɗinoma kono dowlaci tentuɗi Amérique waɗi no heewi wadde kay so wadde kay salade cessez le feu woni kay jojjinde wiyete mum salade cessez le feu waɗa kono noon dowlaji ɗum Amérique rokki yamirode kay ene yaadi kay kono aide humanitaire woni faabuye ballal faabu nde wawa tigui nadde Gaza hano hannirta ni ɓen balle noon tawa kadi so gari foof rewata koye juuɗe walla koye yeeso guite koninkoɓe leydi Israël Hamas noon holliri tigui gardiɗo Hamas ɓe kolliri tugui ko guerre o fuɗɗi woni tugui ñande jeeɗiɗi lewru octobre faade oɗon salam joni ɓe mbaranama ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe joyo e jeetato Palestine najo ko wara ha joni kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Ukraine paaɗen drone mo leydi Russie waɗi bombardement jamma hanki o nokku e nder wuuro witengo Donetsk to funnague leydi ndi waɗi noon e nder bombardement e immeuble moɓe bombarde o waɗi yimɓe sappo e ɗiɗo barmuɓe hen koto leydi France paaɗen to funnague leydi France tonne ko yimɓe joyo nanga kay e nder enquête taw ko dadiɓe wone wadde enquête mumen walla gone yiilade taw ko haɓade ɓen witeɓe terroriste en waɗoɓe janguji e kala saaha ko aljuma hanki o noon ɓe mbiya teɓa koto leydi Pays-Bas paaɗena Pays-Bas noon holliri tigui ma livre temedde ma livre sappo e jeetati avion taw ko avion ngaji ɗi combat woni avion ngaji koninkoɓe guerre ɓe livrata ɗum noon koto leydi Ukraine beele kay leydi Ukraine ene wawa tigui wawde dartade koninkoɓe leydi Russie hano hannirta ɗiɗon avion ngaji sappo e jeetati noon kanƴi foof kodi hinde F16 woni avion ngaji de guerre musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha ma yiden to banggue nete ɓosoje ko Saydou
Abou Ba so tawi ko ruɓiɗo kedde Afrique ko musidɗo men sehli men hono Alassana Oumara Mbodj gorko mo Sara Dogu kerki malaki jaam jaam Allah jogom jogo on